Assalamu alaikum. Wona mbañ mbadda e tampere alhamdulillah mbadda e coono ene mbaɗɗa e coono calminali maɗi mi ala hen addi kam ɗo gueɗel gotel mboɗo andi jarani kadi haala ko kalis ma wona aɗa andi eyi wat ko yawni noon kono wona ni wona a ari e galle neddo tan mbiɗa a jooɗi tan a ummata ko kadi jarani kadi aɗa ara kadi aɗa nawa yeeso to Wourossogui to ha haala heew ka mi ala hedde wona aɗa andi ko addimi eyi lijjitam biya min mi añani lijjiddema kono noon il faut kalden gonga 50 000 ɗi mi wawa ɗum ko pawda intérêt o par ce que mi yewtide debbam wi kam min komi huywere debbam wi kam noon wi komi kuywal sabu ɗum l'islam jabani ɗum annama aade jabani ɗum nelaɗo jabani ɗum komi tolnono e situation par ce que komi dañde koɗo ummima Amérique ari do e henna a faami nde o ari do e henna noon mi andi mi jahlima mi anda holno mbara mboɗo yinno teddindemo kono wona pour mi meeɗa ñamladema ngol ɗon woni goho ete mi nanni aɗa ñamlo yimɓeɓe kalis somi nanano aɗa ñamlo yimɓeɓe kalis mi arano mi artano jaro duuɓi sappo nani mbeɗa ñamlo yimɓe kalis mi meeɗa dañde hen haala joni ganduɗa an ka ɓoccode joni ganduɗa ɗum eyyi comme aɗa yaaha debbo ma ne waɗma dirigé ne wima ko ne garta yam nde aɗa ñamlo kam debbo ma ne tawaka kono ni famille mum situation o wi kam komi boccode e temi jaaɓi ko gueɗe boccode kay baade kanko ardinma o wima a yoɓata kam mi ardinanimo min woni yeeso kanko woni caggalam hay jamma ko kanko lelloto joni yoɓam kalisam joni eyyi joni a warat sesa tan kalis o wona noon kalis o ari ko compte goûté taɗo ari ko compte goûté no ardini ko noon joɓiranmi kalis o mi fawata ɗum dakket adi arde ko 50 000 fawti hen ko 50 000 fawti hen ko 100 000 francs noon joɓiranmi ɗum ha timma no ardi ni noon joɓiranmi ɗum aɗa fo ala ko forcata kam ko kala ko jidda yen jaa ha do kurde la he ha galle Macky Sall min jooɗo Macky Sall jooɗo min ñaawo ɗum hakkude men ma ko no mbiɗa eyyi ko no mbiɗa noon mbi par eyyi min ko mbaɗannomi waɗi haala ka mi ar mi waɗma avisé tan eyyi mi waɗma avisé eyyi wallahi anni 100 eyyi aɗa andi min mi hulani 100 min kulmi tan ko wonɓe ɓe tawra ɗon ɓe aɓe mbaɗma rewɓe ma ɓe mbaɗma debbo ma ɗum tan kulmi hen mi hawray ɗon ɓurɗomi doole e waɗami debbo makko ɗum tan kulmi mais les 100 mi hulani 100 par ce que min mi yahatno mboɗo yaha mboɗo yahayo mboɗo waɗoya mboɗo nawa nayyi ladde guila 2 mois wona yewade nde taki kam hulde ay a jetti jungo ma nanɗa ɗo ɓe kutol mbappa mais a wonta wattude an a wattata a fonno tarade yimɓe foof goppa kam mais goppuɗa yimɓe foof garɗa yiyam nden ganduɗa a naati te kalis o waɗɗa somi yimo ma yoɓam 400 000 a yoɓat kam ɗo hande metere mi buusata ɗo kalisam tan e dow ko gallam noon so heure lelde yontima hot galle ma de mi ala to lelnuma mi ala to lelnumi jool
ay ɗum ko mayka mais ɗo mimi metere ɓuri famɗude wala nanta kalan mami ko e wadde waal ɗon waale salo o so bowdi nanguimo ɗo somi goppi manen ko bamude paɗa waal ɗon wallahi mon gandu min ɓurmoto jettude jotto ne mbaɗanmi hiras ene jeeyanmi soleil nde a tawaka joom suudu ma tawaka joni ñamira kalisam ni cikkatama wallahi ko ɗo mayanmi yoɓe gubbam ɗo e salon ma o mais mi yaltata ɗo e salon o te a jonnani kam kalisam o wona Mamadou ko ɗum gonmi ɓuuri hoydude a Mamadou arga e ko joguiɗa woni paɗo kam ɗo ene jogui bagage aji makko mi tattanmo mi ara han bagage uji sehlam arani ɗo hen mi yaha joni joni mi arani ala ko sac ma joguiɗa Mamadou annene ko sac ma ara joni mon noddami joni holen ala dar pare mi yaha hoto paɗa daro kay Mamadou wona noon yarate kay ala wawa yarude noon ala Mamadou ko jettuɗa joni ko bagage sehlam ala ko sakkos ma jettuɗa mbiya bagage sehlam ala bagage makko hen woni bagage makko hen woni Mamadou jinnoɗa ko wadde coren ɗo doga si par ce que min a wirti ɗo mi tinanim te gonnomi koye faddemo do hen noddami mbimi yaafa lakaram mbiya won noddowo alors way kuppu mbiya alo mbimi an noddowo kuppu mbiya alo aɗa fena an Mamadou a finni kam ha oɗo momma kay sibo Allah woppu penale ma ɗi ha ko mbaɗɗa kam gonima ndeke an ka élève a suwa hay dañde liggey ka élève jabomi oto bawlenenam waare mbimi ka élève comme élève ha comme étudiant min nani kadi a ala wirma goto kalis hay kalis goto a faɗani wirma mum mbeɗa joguino mbeɗa joguino joni holko tagi aɗa fena ko wurtuma e penali ma ɗi gara do hen aɗa wiyam woy wirma nana ara komi liggonno do e bureau taw ko kecce ha mi anda honnomi mbaɗami a yiiɗi teddinde mi ari wiyam woto mi teddina wiyam mawnam woto teddina mi sohlani teddinede wob mana tawi amin ñaama mbakaluji a tawi amin ñaama ceebuji a tawi amin ñaama maaroji e ko way noon mbiɗa a ñamata maaro ñamata ɗum ko bigitek cekken de so wona bigitek janggo wona cekken bawa janggo fuule bof bigitek cekken amin lorima min leptima aɗa wiya aɗa ko beefsteak way fal sa wi kam bistek mi bisatek bamma mi wona bamma kono mi wona guijeya an Mamadou no mbawirɗa ɗum an nde garda mboɗo mi waya Allah yam wayru yiide ndeka min ko mbayrumi yiide ko pop ko poson mbayrumi yiide ko tagi mbaɗa kam choisir ko tagi a choisirani bandiraɓe wonde par ce que mi yewnima mi yiiɗi arde ɗo ren e mbiɗa wawno yaade galle yasinen mbimomi ɗo wallahi toon bonnoɗa yaade par ce que a lebti kam ko ɓuuri de 500 000 mboɗo jogiri ɗum yimɓeɓe ñamani aɗa wiyam mi yewni sa yewni kam noddem appel vidéo yi minema min kalde appel vidéo yi somin pari kora kala coupe téléphone mum somi ala kerdi nulda gal way faram lakar sa o jew oɗo wiyam yaafa an tawi ko mbaɗɗa ko et puis chaque jour aɗa ɓeydo ñakkude yow aɗa wiya fiile bof ayi o sakko mi anda holko mbadda nder sakko so yaltata galle o so wona ko ñamlimi ɗo ene ko ñamminmami fiile bof ko ma lijjide nam fiile bofu jam sa wawi mbimi ruto naat Mamadou way naat wayi ha wirma o ara naat wayi a wawa yaltude wirma o arani naate suudu ndu ko ma wirma o ara puɗoɗa yaade min suwa yiide wirma aɗa ya beele min komin sulmuɓe tan min farna ɗum dow aɗa wiya ɗo komi élève
fayam dafanaani élevage ma ngal ɗo noon kale oto yaltidore so wona kaalis o ka jobdo ɗum kaalis mo ñamlumin ko ñaminmami bisete ko an jaasi sa yiwni kam ko ni mbaɗata jewnali jam ay si beccam de fof ara moyto o de jogorno waddemi ko boni ana hesani waddemi ni Mamadou an Mamadou wari artani waddemi ni lewru korka kaltat e leeko mi somi sikki ko ngoɗo lewru korka dañanmi jaam oɗo lewru korka ɓurelmi dañde musiba e bone